Yeah man, salam alaikum, salam alaikum à tout le monde, bienvenue en tout cas sur Jama TV, comme on le sait en tout cas, donc voilà. Hara en salmini tout le monde en tout cas, tous les téléspectateurs, kala wonɗo ndarude Jama TV, donc dans l'émission, l'émission s'appelle Sénéguinée Diaspo, donc voilà, avec DJ Diaw, comme on le dit en tout cas. Mais salmini tout le monde, kala mo nana, tu es dans ton petit salon ou bien voilà, tu es de l'autre côté en tout cas, ko boutique ma wonɗa walla aɗa jogui téléphone ma, hiɗa woni punude en tout cas. Donc haray on salue tout le monde en tout cas, meɗen lando si woni jama on juuli e jam, menen min juuli e jam, alhamdulillahi rabbil alamin. Hande ko samedi, le 1er juillet, donc haray vraiment on remercie tout le monde, on remercie tous les téléspectateurs, kala wonɗo ndarde Jama TV, donc DJ Diaw salmini on fota wona seeɗa, salmini toute la communauté guinéen, Rewa Pullo, Soso, Forestier, Maninka. Je salue tout le monde en tout cas, tout ce qui nous regarde sur Jama TV avec DJ Diaw, comme vous le savez, tous les samedis en tout cas, à partir de 17 heures jusqu'à 18 heures dans l'émission. L'émission s'appelle Sénéguinée Diaspo. Donc merci à mon ami Siradio, donc voilà, de l'autre côté depuis Pikine. Weltane kadi fota ɓe anndanɗa hoorema, vraiment. Ils ont donné en tout cas des spectacles ouf ici à Dakar au Sénégal. On le remercie. Alliance de la sous-région, donc on vous remercie carrément. Le président, Messi Djalamalal Bari Bantingel. Merci aussi. L'infatigable DJ Bella Jolie en tout cas. Donc vraiment, merci à toi bro. Merci à Gio Diallo. Merci à Aïssatou Koundara. Merci à Souleymane, merci en tout cas tout le staff en tout cas de Alliance de la sous-région. Haray mi weltani ke on fota wona seeɗa. Mi weltano ɗo noon kadi ɓe anndanɗa hoorema vraiment, c'est les femmes sénégalaises d'origine guinéenne de l'autre côté aussi. Franchement, côté Douta Seck, donc golle wanno toon kadi golle labaɗe, haray meɗe weltano kadi wono Salut les Miro, meɗe weltano kadi DJ Bouba, merci en tout cas. Donc ko ɗum wona ɗo ɗaɓɓede, parce que la communauté guinéenne c'est ça aujourd'hui au fait, parce que franchement si woni s'il y a des spectacles ici à Dakar, de gauche à droite, donc vraiment, mo kala si yi hoore mum ko ɗum ɗon ɗaɓɓa, parce que hande Saliou no wawi organise ude, on est d'accord, Mbala no wawi organise ude, on est d'accord, mais si yimɓe ɓen ari ka Saliou si heewi, si yehi ka moment heewi, aray alhamdulillahi rabbil alamina. Donc aray vraiment, les acteurs culturels, haray fof hino welti en tout cas les concerts qui s'est passé ici à Dakar, Grand Théâtre, DJ Diaw ko to wonno avec Alliance de la sous-région. Franchement, alhamdulillahi rabbil alamina. Mais les échos aussi, on a entendu de l'autre côté depuis Douta Seck, vraiment, c'était rempli bord à bord. Donc vraiment, big up à vous les gars, on vous remercie. En tout cas, donc, Wakilo den haray. Merci aussi à DJ Thierno Bari, donc merci aussi à DJ Diallo. Merci tous les animateurs en tout cas qui étaient là-bas. Et comme on dit en tout cas, hande hiɗen jogui artiste jomo mananda hoorema très longtemps, on le voyait pas dans les médias, donc voilà. Ko hiɗa andi noon ko petit um Josby hari haray déjà. En salmini Mister Josby de l'autre côté depuis la France. Mais Josby, a dogi men de petit, men ala on famude, mi anda on no woniri. Donc, haray, mi salminima depuis la France. En tout cas, merci à mon ami. Donc, il est déjà là. Donc, je vais introduire un clip après. On revient sur le plateau aujourd'hui. Donc, comme on l'avait dit la fois dernière, donc, hande wole piiji ɗin fof, sokkiten piiji ɗin, wole laɓɓinen. Donc, voilà, parce que je sais que Star MC, mo mari conviction, il est là en tout cas pour dévoiler beaucoup de choses, beaucoup de secrets dans l'émission. Haray, vraiment, DJ, si c'est bon, après, ma hen daren un clip de Tisby Flow, en tout cas, Big Daju. Donc, si c'est bon, donc, on revient sur le plateau de Jama TV. Et je vous dirai la suite de ce clip parce que vous savez aujourd'hui, donc, hande, on vient challenge ɗin fuɗɗama waɗede quoi. Donc, haray on clip ɗon monana hoorema Badman Fire. Donc, kala ƴettuɗo en tout cas la meilleure vidéo, donc, hara heɓay 1 million francs guinéen, 1 million francs guinéen, ɗum ko 70 000 francs CFA. Donc, haray yo jiɓɓe ƴettu morceau on ɓe waɗa challenge, you know. Donc, haray, on va aller regarder Badman Fire avec Tisby Flow, Mister Big Daju, donc l'autre côté depuis aux États-Unis. Haray, je te fais big up, Mister Big Daju, DJ Diaw, haray. Tout de suite, Badman Fire avec DJ Diaw. Merci beaucoup en tout cas. Donc, comme on le dit en tout cas, le clip Badman Fire, Yama Ganano, en tout cas, le groupe Jammu Hiya, Yama Ganano. Donc, il y a une page. Donc, voilà, ka chaîne YouTube Jammu Hiya Connection, Jammu Hiya. Après, on a le clip on. Donc, haray, comme on le dit, hein, donc, clip on, en tout cas, c'est déjà voté le budget. Donc, voilà, à 70 000 francs CFA. Donc, voilà, ça indique. Après, très belle vidéo, donc, très belle challenge. Donc, woni ka TikTok, woni ka Facebook, tu vois, woni ka Instagram, partout, bro. Donc, voilà, il faut faire la challenge. Donc, voilà, donc, haray, miɗo ɓurtani, si woni ɗo seeɗa, après, min postay ko page, après, vous allez comprendre. Ko e numéro hombo, si woni on waɗi vidéo ji ɗin, han paɗi ko e numéro hombo naɓoton. Donc, haray, sans plus tarder, donc, voilà, on a un invité, l'homme qui passe. Mais on va essayer de prendre quelqu'un en ligne. Allô, salam alaikum, on le dit bonsoir. Salam alaikum. Wa alaikum salam. A DJ. No wayi, ɗon e jam? Jam tun. No welde seeɗa. Jam tuma, no golleeji? Alhamdulillah, innde nden? Abdourahmane Ba. On ɗon on nodde? Aslem 3. Aslem 3. Sira ɗo weltana grand, way, meɗen heɗi on, way. Meɗen ndaran ɗo de. Émission mon no foti, ha? Merci beaucoup, bro. Merci, merci, merci. Musique Bad Bunny men faalano ɗon de. Bad? Bad Bunny. Bad Bunny. Ok, min ɗaɓɓitay mo si Allah jaɓi, nani? Eyi, si Allah jaɓi. Bonata ko. Jarama. Merci beaucoup, frère. A jarama, en tout cas, donc, waɗe 78, hein, donc, voilà, 116 à 82 37, le numéro que vous voyez en bas là, donc, avec, donc, à bas de l'écran, donc, on a le numéro, nous, après accéder dans cette émission. Mais comme on l'avait dit, en tout cas, donc, on a notre invité, monsieur MC Raisonnable, donc, voilà, andi joni, hein? On dit monsieur walla? Walla on dit MC? Pas MC Raisonnable. Hein? Na MC Raisonnable, ko MC. Yeah, bro. Star Boy. Yeah, man. Salam alaikum, MC Star Boy. Voilà, aleykum salam, hay kadi toujours, mi hewto auditeur ɓe, auditrice ɓe, toujours Jama TV. Voilà, la weltani jama fof, toujours kadi annden kadi Jama TV. Ɓe fuɗɗi hunde nde annduɗaa hoore ma, ɗen faala nde ƴaw dow. Yeah, man. Comme ɓe ƴawtande dow noon, ko toujours ko enen public kon. Ko on ɓe surveiller Jama TV. Comme ɓe on ƴawde Jama TV, ko wata ƴawde Jama TV dow. Yeah, man. Enen fulɓe Fuuta ɓen, surtout toujours, je m'adresse aux artistes. Il faut savoir comment faire et comme là où il faut faire. Il faut que annda piiji ɗin konto wattaɗe. Yeah, man. E ko honde tuma ɗi watte. Voilà. E Jama TV no impose ɗo, a faami ɗon ka, ko ɗo watte awa. D'accord. Ay, toujours. Merci beaucoup en tout cas, Star MC. Donc, haray, la fois dernière, ko wonno invité man, mais interne, waɗano émission. Donc, haray vraiment, ñu ngi jégalu auprès des téléspectateurs. Donc, haray, mi salmini tout le monde, kala faalnode waɗa 78 à 116 à 82 37, en tout cas, accéder dans cette émission, essayer de poser des questions, et on tigi lando men ko woni anda fo. Donc, haray MC, en ara e débat on, donc, haray, tigi tigi, donc, tu es un artiste, moi, old school, ando mi wiyata, parce que moi, je t'ai connu très longtemps, donc je t'ai connu à travers de Joss B. Ouais. Donc, hande Joss B n'est plus à Dakar, donc voilà, il est de l'autre côté depuis la France. Ouais. Mais bon, ba léegi, depuis 2012 à nos jours, donc voilà. SRMC, il est toujours là, mais tu es en train de tâtonner, quoi. Il y a rien qui marche, quoi. Mais qu'est-ce qui ne va pas, bro? Ah, voilà, c'est ça. Bon, wogo nga ɓe ati ɗaɓɓude hunde. Kande ala ɗon, a faami fof waɗa doy, quoi. Ouais. No gasano ñande o, ñande goo, a faami ɗon ko piiji ɗi fof ko Allah. Ñande Allah addi piiji ɗi o, a faami ɗi timmay quoi. Yes, sir. A faami ɗon ka, goɗɗo ala ko wata wadde ɓaawo Allah quoi. Ay ka. Yes, bien sûr. Min noon min ɗaɓɓude piiji ɗin kana ɗawle ma, na ɗon ɗi woni fewndo ɗon ni, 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 ni. Min annda noon kon tuma, Allah wata adde piiji ɗin. A faami, mais tôt ou tard, Dieu va amener les choses. Allah adda piiji ɗin quoi. A faami. Showbiz guinéen ici, depuis 2012, ɗan ɗo, je suis là. Je suis pas fou. A faami ɗon kadi, daaroɓe men ɓen kadi, kala annduɗo kadi Star Boy. Je vous ai prévenu, le samedi ici chez nous. A faami ka, en paccita piiji ɗi fof, mi annda carrière an kon no yaari quoi. Parce que moi, j'ai commencé la musique depuis 2012, bro. Depuis? 2012. 2012. Voilà. C'était à Guédiawaye avec Néa. Est-ce que tu as, a faami ka? Ko ɗum influence ma ha natuɗa e showbiz quoi, en fait. Parce que ko ɗum convaincu ma ha tawla, il faut que ƴetta mic, tu viens, donc, an kadi, occupe en tout cas les médias, tu essaies de dénoncer quelque chose, en fait. Voilà, ce que je voulais faire. Je cherche, bon, en tant que un jeune qui veut réussir, qui veut faire des choses. Mais ala moyen mo annduɗa hoore ma, a faami ɗon kadi, a wawi wallitade jama. Ala mbuuɗi ka jiifa ma, kokka jama, ɓe wallito ma. A faami. Et puis kadi, a jannga ngaya gandal, ngannduɗa hoore ma, aɗa wawi de président ou bien ministre. Min ko naadimi ka showbiz, parce que mi yii vie guinéen o. A faami ka, pourquoi pas changer ses vues? Pourquoi pas changer ses, pourquoi pas on reste chez nous? C'est ça, mon objectif dans la musique, c'était ça. Pour rester chez nous. Pour rester, pour aider les jeunes Guinéens. Comment faire pour rester chez nous et travailler chez nous? Parce que min ndaari mi tawi. Un bon message, hein, très important. Ouais, min ndaari mi tawi. Jama guinéen o, c'est vrai, ale, hiɗen sonji quoi, enen fenniran, a faami ɗon ka, hiɗen tampi quoi. A faami ko fii on wata wonde ka men. Fii on wata bosude ka men. Mais ko honno bosirte ka men si en heɓali wallooɓe? Ko honno heɓirte wallooɓe? Min mi wata, an a wata, goɗɗo goo wawata, en ala. Est-ce que a faami? Mais à travers la musique, j'ai compris que ay mi jannga, mi jogitaki goɗɗum goo ko anndanɗa hoore ma, miɗo waawi waɗde ko anndanɗa hoore ma, miɗo waawi pressude jama on haa ɓe wallito jamaaji ɗin. Mi tawi il faut que mi naata e nder musique on, fii yo mi Waɗu ko fiyo mi ukkindir piiji ɗin, haa jamaaji ɗin fof yiitida nokku gootum, mi heɓa ko mi faala ko. C'est pour cela que je me suis introduit dans la showbiz, dans la musique. Voilà. Pas wona goɗɗum ngo walla goɗɗum ngo quoi. Donc si je comprends, en fait, en showbiz on, donc ala ɗaɓɓude mbuuɗi e mum quoi, en fait. Ouais, ouais. Mais ɗaɓɓa. Tu cherches pas de l'argent. Je cherche pas de l'argent. Je cherche comment réunir des Guinéens. C'est ça que je cherche depuis longtemps. Ok. Voilà, pour Mais est-ce que non, tu as failli réussir dans ta mission, en fait, pour réunir les Guinéens, quoi? Est-ce que tu as failli, est-ce que tu as déjà, donc voilà, a heɓi victoire e mum, quoi, en fait? Bon, jamais, jamais, jamais. Ko défaite ɗum heɓuɗa e mum? Défaite rek, défaite tout simplement. Parce que a faami, showbiz Guinée on ɗo no yarde ɗo no. Mi tawi ça va pas quoi. No woodi jamaaji jooɗi ɗi anndanɗa hoore ma, a faami, ɓe jooɗi de, ɓe waawi de. Il paie. Mais ɓe jooɗi ɓe ɗeɗɗi showbiz Guinée on. Wona homɓe ni? Voilà. Wona homɓe, je vais les citer. A faami. Mi haalta noon kadi fii artiste ɓe ɓe anndanɗa hoore ma ɓen ko affaire jaggiyagal ɓe ne waɗde, mais affaire yi'e lan. Anndi si a yi'aama an, hino ma ɗo ɗaɓɓugol yi'e lan. Arde wi Guinée populaire fof no anndi mo, a faami ka, yi'e lan. A ittiri ɓaawo makko fiyo jama o yi'e, clip sino waɗede ara ya ɓattike a inni fiyo ɓe yi'e. He, na artiste de bro. Ana, je vais préciser tout, je vais dire le nom. Mais bien sûr, on est sur les médias. Je vais dire le nom. Surtout, je parle de Magada. Magada Pita. Magada Pita. A faami ɗon ka, c'est un partenaire, c'est un bro. Mais ce qu'il fait, c'est pas comme ça. Ouais. Showbiz guinéen on, mo marɗon bras long, c'est un bras long dans la showbiz, c'est un old school. A faami, ko old school jo. Mais hannde o doga iwtirde ɓaawo artiste iwɓe Guinée ara ɗo, ou bien ɗaɓɓugol Giɗo Jama Production, ou bien ɗaɓɓugol DJ Diawo, ou bien ɗaɓɓugol George walla Kirin Karan. Non, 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 Magada, ça y est, Magada no yaada e DJ Diawo, parce que c'est des amis hormis la musique. Mais, non, attends, mais que ce soit clair. C'est pas de défendre Magada, you know. Mais Magada, c'est un ami à moi de long time. Ça n'a rien à voir avec la musique. Ouais, ouais. Faut que les gens le sachent. Mais je t'ai pas dit, mais je te donne un exemple. Magada, ɗum ɗo sama ginnaaw de. C'est un exemple, hein, je t'ai pas dit DJ Diawo. Non, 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 tu as dit DJ Diawo. Voilà, mais c'est un exemple. Ko exemple mi jonnuma. Min naalima déjà, an e DJ Diawo, an e Magada ɗo wa. Ouais, c'est un ami à moi, c'est ton ami, c'est votre problème là. C'est un frère. Anndi ko ɗum faala wiide ɗon. A faami, je donne un exemple. A faami, hannde artiste si iwi Guinée ɗo, a faami ɗon ka populaire. Mais jooni, si woni exemple, juste un exemple. Parce que anndi ko débat won, anndi ko yewtere won. On parle, ouais. A faami. Exemple, jooni, un Sayfon qui se confie à Magada. Parce que Magada, parce que tu as évoqué le nom de Magada, ko ɗum waɗi si wolde innde makko. A faami? Kanko e Sayfon, hiɓe anndindiri ko neeɓi. Hari Sayfon, minata hino annda Dakar, mais en ce moment hari annduɓe mo ɓen ɗuuɗa. Mais maintenant, le petit, s'il se rend à Dakar, au nom de Magada, o ina Magada, vraiment, lan arde Dakar. Est-ce que tu vois? Est-ce que tu peux me trouver une chambre? Mais si Magada ɗaɓɓani mo suudu, a faami, si Magada no mari tan, ko kamɓe wondata ñande o ñande, ko yimɓe, ko kamɓe ɓe yiidata. Mais bro, moi, je te parle pas de tout ça. Ah, tu parles de quoi, au fait? Voilà, je parle d'une seule chose. C'est quoi? Bi maanaam Magada, instant ko fu mu ne. Parce que lu muy def noonu du liggéeyam. Ce qu'il fait ça, c'est pas son boulot. Ko woni waɗde ɗon, na golle makko fes. Anndi kon golle makko ɗon fewni en tant que old school. A faami? Ko dan ko comment réentaliser. Kono musique guinéen wata fennineede jama on immo. A faami? En tant que Magada, c'est ça que son rôle. C'est un old school. Parce que hannde MG alaa ɗo, Kadhafi alaa ɗo, a faami? Wana Tisbe Flow Jam here. Je le respecte beaucoup, hein. Ah oui. Il a le talent. Il a le voix. Mo waawi yimude. Anndi noon kono minta Jam here. A faami? Kanko si yehi haa pitanku wooɗi, o ara o soppa quoi. Si yehi kadi pitanku sali, o doga. Ɗum wona artiste noon. Si wuli, metti, weli, saaƴi, niɓɓiti, a faami ɗon ka en tant que old school, tu dois pas finir. Min no waawi Jam here, no waawi maasiteeɗo courant. Mi anndaa si na courant ɓe woni maasude mo sa. Je sais pas. Non, kanko nde yaa woɗi aussi ala soppa quoi. Non, il faut qu'on essaie de clarifier le débat, en fait. Ouais, ouais, je suis Pour ceux qui nous regardent, pour le respect des gens qui nous regardent. Merci beaucoup. Donc, Jam here, Tisby Flow, c'était un membre de Black Family à l'époque. Moi, je connais. You know, Black Family, c'était composé de MG, Mr Magada, kañum e Tisby Flow. Ah, you know. Je connais, je connais. Donc, ils ont sorti un album. L'album s'appelle Kesum. Donc, dans ces conditions, je connais l'album. Donc, MG, il a voyagé. Après, Tisby Flow am na ay tolof tolof. C'était seul Magada qui était là. Il a représenté, il a représenté jusqu'à un moment donné. Maintenant, Tisby Flow, ba mu ñëwaatee, il a compris que maintenant, il n'y a pas des éléments qu'il peut travailler avec ici. C'est-à-dire, il préfère de faire ses carrières solo. Ouais. Moi, aujourd'hui, Nubian Fire, celui qui a créé le groupe de Jamouhia avec Tisby Flow. Min ko min waɗi contact Nubian Fire kañum e Tisby Flow. Pour ceux que les gens me regardent, en fait. Il faut que je le dise en live. Ah, faut dire ça. Est-ce que tu vois? On est d'accord avec Parce que moi, je l'ai connu à travers des MC Raisonnable. A faamu de? Ko MC Raisonnable waɗi haa mi anndi Nubian Fire, you know. Donc Nubian Fire, il a connu Tisby Flow, o yiyani hoore makko Tisby Flow. Fewndo men wanno concert Sayfo on e stade Iba Mar Diop. Il y avait pas mal des artistes. Mais hakkille makko ko nannguno ko Tisby Flow. Après, lorsqu'il est rentré chez lui, aux États-Unis, après, il m'a appelé. Il m'a dit qu'il a besoin du numéro de Tisby Flow. Donc, Jamouhia, ko non ardi quoi, en fait. Jamouhia, ça n'a rien à voir avec Black Family. Black Family, voilà, c'était à l'époque. Ande min ko watama inde Jamouhia, moi, ça ne m'intéresse pas. Ouais. Ouais, tu peux Moi, ce qui m'intéresse, c'est la showbiz guinéen, bro. Bien sûr, bien sûr. Jamouhia moom la. Ouais, ouais, c'est Jamouhia ko kanko quoi, c'est leur projet, en fait. Voilà, ko projet ma, ko quoi, na ko projet ma. Ko projet mo ngawa. Mi wona projet am. Ande min ko fiyon ɗum, mi ari mi jooɗi ko plateau ɗo. A faami, ko fiyo haalugol projet guinéen. Projet showbiz on. Eh, honto DJ Sellu, honto DJ Sellu Ba woni? Honto ono, comment dirais-je, Djiby Barry woni? Honto, comment dirais-je, ainsi Foriel? DJ Sellu Ba, ko ɗon kadi? Non, ok. Il y a des gens, il y a plein de, il y a honto Bad Boy, honto Kirin Karan, honto woni, comment dirais-je, le Tibet Star, honto woni Dabbi Wora, honto woni Josa, honto woni, ɗuuɗi quoi. A faami, donc on peut pas, honto Oreo woni? Tapputinde nde. Non. Andi, ça, il faut qu'on se comprenne, en fait, Mais c'est à cause de ces gens-là que je parle. Ok. Mais je parle pas à cause de groupe. Non, je comprends. Je suis d'accord avec toi, comment ça, le groupe, ça fonctionne. Ça m'intéresse pas. Non, non, je t'explique, en fait, ko honno Jamouhia formira, en fait, c'est ça. Mais c'est quelque chose qui t'intéresse pas. C'est pas grave. Voilà. Mais li ma la expliquer, moi, sur le débat que tu viens, les artistes guinéens ici au Sénégal, pourquoi ça n'avance pas? Ça, c'est une question fondamentale de tout le monde. Ouais, moi, je peux dire une chose dans ça. Est-ce que tu vois? Ça, c'est une question fondamentale qu'on peut discuter d'ici 10 ans. Parce que, pas d'ici 10 ans. Moi, je peux dire la vérité tout de suite. Mais il faut dire, il faut dire alors. Voilà. Andi ko no waɗi showbiz guinéen on o marsa ɗo? Oui. Ko wawɓe ɓen e marɓe doole wallitogol showbiz guinéen on. Ɓe ala wadde ɗum quoi. Kono homɓe ni? Merci beaucoup. Wona DJ Diallo. DJ Diallo. De la 2S. De la 2STV. Et de comment, son radio, comment ça s'appelle? 2S. Je ne sais pas. Voilà. DJ Diallo, imo mari bras long. A faami? Hande DJ Diallo no adde hande. Mais min ko ami atti andude, c'est DJ Diallo que j'ai connu Adéane avant que DJ Diallo. Il est toujours à Adéane, en fait. Même demain, même demain, moi, je sais pas. Je sais pas. Je sais pas. Je peux dire une seule chose. Min ko Adéane. Ko an DJ Diallo, mi atti andude que DJ Diallo. Ouais, moi, je travaille là-bas, en fait. Merci beaucoup. Moi, je bosse là-bas. A faami? Aw hande non. DJ Diallo e hoore mum, himo tawa ko ɗeɗɗi showbiz guinéen o au Sénégal ici. Comment? Mais voilà, comment? Merci beaucoup. Ça, c'est une bonne question. Parce que hande DJ Diallo, son rôle, ko doit wadde kon. En tant que un homme, en tant que yiɗɗo kite, en tant que, he, tawi fendiran, on se ment pas, on se dit la vérité. A faami? En tant que yiɗanɗo ma on, e yiɗɗo ma on, a faami? O walde ko yiɗɗa, si ɗa yiɗi lan, waɗana lan ko mi yiɗi kon. Mais ɗa yiɗi lan, a watta lan ko mi yiɗi kon, ko on waɗi? C'est ton intérêt que tu vois. Non, andi, il faut que, c'est-à-dire, il faut que vous compreniez une chose sur SRMC, en fait. Andi, ko débat wonde. Ouais. Aujourd'hui, DJ Diallo. Andi, quand je explique, enfin, même si moi, je vais prendre défense à DJ Diallo. Non, pas défense. Non, attends, il faut que ça soit clair. On se discute, voilà. Diallo, mo jogi télé makko. Il représente la culture, comme tu le dis. Mais sa waɗi clip, a noddi mo, on yewti, mo ɗo ama invité ka plateau, il t'invite. Mais il t'invite pas. Non, ne me dis pas ça. Tu n'as pas fait, toi, tu n'as pas fait une vidéo. DJ Diaw, accu moodi, eh, ko on tuma men taw ma Soppi FM min e oɗo, honno, comment dire, DJ Ba, mo iwdi Fatick, o ari haa kam, a waddi clip makko on, fiya peƴƴina mo clip makko on, ko ndu wiɗa? Ce jour-là, j'étais, ari ko, andi ko mbo wonno nder ton? Ko Black Sakhour wonno ton. Black Sakhour avec Magada Pita, avec le bro là, Flowman. Ko ɓen ono kasi jooma, mo addi clip makko on, fiyo mi wallu mo, fiyo para clip makko. Le gars de Fatick là. Le gars de Fatick là, DJ Ba. Il a passé? Il a passé où? Dans mon radio? Il a passé dans ton radio, mais pourquoi pas dans l'émission de DJ Diallo, tu sais pas? Je sais pas. Voilà, c'est ça. Ko ɓen hande, hande ko miɗo andi, hande. Si miɗo indema hande showbiz guinéen o. DJ Diallo ɗeɗɗi mo. An DJ Diaw, a faami ɗon ka, fewno ɗa Soppi FM, a faami ka, jamaji ni, en tant que DJ Nemlo, Nema, Nema. Showbiz guinéen hari immaki, wala no immi? Non, non, on se dit la vérité. DJ Nemlo, fewndo jogitino Soppi FM. Hari piiji ɗi fof no pakkitaade jama. Tu es en train de nous faire revenir un peu en arrière. On va revenir en arrière. C'est pour cela. On n'est pas en 2013, you know, on est en 2023, bro. Voilà, merci beaucoup. Les choses avancent. Les choses n'avancent plus, non. Non, les choses avancent. Qu'est-ce qui avance? Donc, on s'explique. En 2013, min Hezbo Rap. Hezbo Rap. Si ɓe jenti émission, ɓe waawi, il peut se témoigner. Min Hezbo Rap, leur manager, ils m'ont trouvé, anndi ko ɓe tawi lan, anndi ko wonno manager maɓɓe. Ko Alpha wonno manager Hezbo Rap. Ɓe yaltini o son maɓɓe, haala e hotlo, ñawndaari puƴe barme. Ɓe ari ɓe tawi lan, a faami, Place de l'Indépendance. Lan gollude lon, a faami, ambassade Cameroun. O noddi lan. O lan grand, meɗen jogii ɗo single. Meɗen faala feƴƴina men single. Anndi on saa'i tan ko mi wonno? Hari ko BFM Info mi wonno. Mi wonaali hay Sopi FM sax. Moi, aujourd'hui, je dis, li may wax nii dafa leer, ci média laa nekk. J'ai fait partie des DJ qui ont fait la promotion de Hezbo Rap. Voilà. Non, déglu rek. Non, je viens. Je viens. Maa ngi ñëw. Comprendre nga? Mais hannde mi waawde wiide, min, j'ai pas récolté ça. J'ai pas eu la fruit de cela. C'est pas seulement Hezbo Rap. Binet, hannde elle est où? Elle est en France. Machallah. Mais Binet, min ko min yaltini Binet e suudu, mi naɓi mo studio. Mi yoɓani mo premier son makko, a faami. Après hannde sa nani Binet, Binet, c'est grâce à DJ Diaw. Elle le sait. O feeta, mo anndi. Merci beaucoup, que Dieu te bénisse. Mais avec tout, na harana Binet tun, avec Jossa et certains d'autres. Mais avec tout ça, on n'a rien récolté, au fait. Rien du tout. Bro, goɗɗo ko remanta ko pour a heɓu. Sa anndi a heɓata, a faami, c'est pas la peine. Min ko min wonno waɗde ɗum. So, ko min wonno waɗde ɗum, Sopi FM. C'est moi qui l'a arrêté. Puis on me arrêté ɗum. Parce que je me vois pas dedans, au fait. Merci beaucoup. Je me vois pas dedans. Merci beaucoup. Artiste mo walluɗa o, évolue o, après kon aroyta soofa e hoore ma, au fait. C'est ça le problème. Ouais, qu'on se dise la vérité, DJ Diaw. Wole gonga. Ouais, qu'on se, je suis entièrement d'accord avec toi. Combien des artistes ici? Là. Combien des artistes? Combien des artistes? Wona Jossa Family. Wona Jossa. Wona Hezbo Rap. Wona Binet. Quelqu'un. Landiɓe ɗo fop. Après, on devrait, qu'est-ce que vous avez donné à DJ Diaw? Ko on joni mi? Voilà. Rien du tout. La reconnaissance, toujours, toujours. Jusque, donc, mais à chaque fois, je vais être là, dans les radios, dans les télévisions, et faire la promotion des artistes. Mais pour quelle raison? Je ne le fais pas. Mais bro, qu'on se dise la vérité. Non, ici, tu es dans la showbiz ou bien tu n'es pas dans la showbiz? Moi, je suis dans le showbiz. Ah non, on dirait que tu es sorti dedans. Sa qualifié ɓe fof, ah, sa qualifié ɓe fof, fii fof. A faami, donc ça veut dire que, ah, c'est pas ɓe fof. Mais qu'est-ce que tu as fait pour Star Boy MC? Mais ko wonde inde Sopi FM, fo wonde Sopi FM. Il y a combien d'artistes que j'ai fait passer? Ouais. Leur promotion sur Sopi FM? Tellement. NJ 224. NJ 224. Si ɓe regarde de la ngara, min o hiwro Dra M Killa, avant qu'il soit M, Dra M Killa, avant qu'il soit NJ 224. BM, il était à Beden Mazaï. BM, BM, je connais. Il était sur Beden Mazaï. Ouais. A faamu de? Donc, ils ont eu à passer à ma radio, ils le savent de ce que je dis. Ouais. Xam nañ bu baax a baax. Donc, gars yi nañ nekk reconnaissant quoi sur les acteurs culturels. Xam nga lan la ñu jàppee DJ? DJ bi day foo, o ko sama kala o jokki, ko ko woni a woni, ko ko woni waɗde, a faami, ala avenir. Est-ce que tu vois? Mais loolu la quoi. Mais man, sa gis-gis nga wax. Mais attends, attends, mais man, sama gis-gis. Dañuy waxtaan. Non, ça y est. Dixième, le son qu'il a sorti. Nani, nani, nani. C'était ici à Dakar avec Qui a fait la promotion de ce son-là? C'était DJ Dia à Sopi FM. Je connais. DJ Nemo, on to yalti. J'étais là. Est-ce que, voilà. Est-ce que DTM ronka ƴettugol billet d'avion, a faami, taƴana DJ jo, naɓora mo États-Unis, walla waɗa mo goɗɗum? O ronkay ɗum. O ronkata. Mais qu'est-ce qu'il a fait? Il n'a rien foutu, au fait. Ça dit qu'on arrête ça, quoi, des détails comme ça. Non, mais DJ, on se dit la vérité, bro. Walla mais wata juge ko woni ka nder batawal ka fof, fii neɗɗo gooto walla ɗiɗo tato ko, a faami ɗo. Wata waltu batawal ngal, a faami ɗon ka, ƴettu batawal ngal, hala plus de 1000 personnes ou bien 2000 personnes nder batawal ngal. Bro, walta ngal fii trois personnes, quoi. Ne fais pas parler, ok. Non, on va, non, sérieux. Anndi ko non problème on, a faami ɗon ka yewten, anndanɗa hoore ma, a faami ɗon ka, wona ko ka nder showbiz wonɗa, ou bien nan ka nder showbiz wonɗa jooni, ou bien? Ah, maa ngi showbiz ba léegi. Tu es dans la showbiz. Ah. Mais pourquoi pas? Mais dis-toi bien que je change de méthode, au fait. Tu as beaucoup changé, bro. Je change de méthode. Ce que tu as changé là, c'est ça qui a amené les autres artistes qui restent dans le bateau se noyer. Ah, ko waɗi haa artiste ɓe o reddi ɓe ka nder bateau ɓe, ko ɓen ukkiti nder quoi. Non, ne dis pas ça. Non, showbiz Guinée hannde no maayi, au Sénégal. Hombo? Je sais pas. Artiste hombo woni waɗi ɗo ɗon woni artiste jo? Ko Moket Mano e tu wonɗo hay fus ɓe ɓokka. Ah, rien. Mais Alka Zion qui est là, il évolue pas mal, hein. Alka Zion, moi, je connais Alka Zion. Je connais Alka Zion, je connais Terre Densol, je connais ce truc et ce truc. Alka Zion, je le connais bien. S'il me regarde, il va me connaître. Boy, ñu ngi job de, ñu ngi job de. Jobul tous. Alka Zion, c'est un Moket Man. A faami. Anndi ko ɗum min ta qualifié artiste jo taw. A faami? Min wona si sa cadre artiste mo woni haalande ma. Parce que yiltete nde mam ɓaawo quoi, a faami? En tant que cadre artiste, no woodi ko landi quoi. Mais en tant que showbiz on, ko honɗum ɗeɗɗi mo, ko honɗum wari mo ɗo haa fof mo no jenti. Min ko ɗon mi haalde fii mum quoi. Exactly. Ouais. A faami? Ko ɗeɗɗi showbiz, ko ɗeɗɗi showbiz on ɗo. Hannde on no marɓe juuɗe juutuɓe ɓen. On alaa waɗde ɓe koyɗe mum fanɗi ɓen quoi. Hannde si tawi noon hiɗo wallude no men ɗo. Hannde di. Bro, min walli yer ko min waawi kon. On dit, anndi kadi, il faut que tu comprennes une chose. DJ jo, anndi ko no wayi? DJ jo no wayi, par exemple, sa jombi jombo kesum. Anndi sa jombi jombo kesum au début, ɓay haray enɗi no woodi, a faami mo curbi. Donc, hiwɗo wono faala. Mais bu demee ba am benn doom, ba am ñaar, ba ñett, ba ñeent, anndi hara o nawyi. Après nga dem takkat beneen. Mais je crois que aussi, nous, les animateurs DJ, Diallo waɗi yer ko waawi kon. DJ Bouba waɗi yer ko waawi kon. DJ Diaw. Diallo moom, Diallo moom, il n'a rien fait. Écoute, écoute. Diallo, il n'a rien fait pour la showbiz. Moi, lorsque je suis venu, j'ai trouvé les DJ AMD, tu vois, non? Les DJ Mir, les DJ Jos B, tu vois. Donc, nous aussi, on a semé, mais waɗi yer ko min waawi kon. Donc, heddotaako tout le temps innugol DJ Diaw toujours, walla DJ nanga. Non, hannde, où est AMD? Pourquoi AMD a laissé le showbiz? Pourquoi DJ AMD a laissé le showbiz? C'est parce que li ma expliqué ni, gars yi duñu gis seen bopp. Il faut le dire, bro. Pourquoi AMD, DJ AMD, ñi xam AMD, ah, DJ xam na AMD daal DJ moom AMD, c'était da doon lambatu rek affaire yi te. Lambatu, non, da doon lambatu, ah. DJ bu toog, ah, da doon lambatu. Animé, nga naan. Daa lamb mu dëgër, lambat mu dëgër mu daw. La voix de AMD, c'était la voix d'or, bro. Moi, je connais pas AMD. Terto ɗum, terto ɗum. Non, donc, AMD, il faut que DJ AMD, min mi anndaa mo. Non, peut-être tu le connais pas. Voilà. Tu vois, je suis d'accord. Anndi Mirmira 45, lan anndi mo di. Voilà, mais Mirmira 45, hay sa for mo wonda no lan anndi mo. Non, ana Mirmira 45. Mirmira 45, il est en Guinée. Ah, mais il a laissé le showbiz. Et pourquoi? Il a laissé. Parce que parce que gisatuñ boppam. Anndi piiji ɗi. Bro, il faut que vous compreniez une chose, en fait. Nous, les animateurs, sans les artistes, nous, on n'est rien. Et vous, les artistes, sans nous, les animateurs, vous êtes nuls. Rien. Vous comprenez? Dañu war a collaborer. Mais an, si woni an Star MC, ko mi yaw ka radio, mi waɗa émission, mi waɗa émission, mi waɗa inde Star MC. Mi ara ka télé, mi waɗa clip, mi waɗa promotion ma. Je fais tout ce que je veux. C'est-à-dire, kala ko duwaɗa waɗaneede kon la, waɗande ma ka plateforme ji, a faami. Mais bro, sa heɓi contrat, a yoɓama 1 million walla 2 millions. Hay 100 000 francs, hay 10 000 francs, a ƴetta buganoɗa DJ Diaw. Mais bro, janngo janngo mi waɗataako. Non, non, c'est-à-dire, anndi yimɓe ɓe inna jooni DJ Diaw no yiɗi mbuuɗi, c'est un homme d'intérêt, a faami, ndarno. Ça qu'on dit, hein. Mais là où je dis ko télé mon wowlude. Un artiste, quand j'invite un artiste aujourd'hui, à ma radio, si c'est moi qui t'invite, you know, tu me payes ton argent, je te fais ta promotion. Sinon, donc, basta quoi, bro. Anyway, quoi. Ok, bro. Y a pas de souci, moi, voilà, non, non, je suis d'accord, c'est ça. Pas de problème. C'est là que tu t'es trompé. Fiyono. Kono ƴettuɗa kolli ma ɗum kuɗa ka nder gite ma quoi. On a kirigol. Voilà. Parce que faamu ɗo, anndi, anndi jëm xam li may def. Xam nga li ngay def bu baax. Ça va. Man contre ma la de. Man, y a des gens yoo xamante ne gars yi dañoo saw sama kaw. Anndi mi contre ma. Gars yi dañ ma jox ay leçons ici. Gars yi dañoo ñëw ɓe beebi hoore am. Ñu, li Wolof Njaay di wax quoi, dañoo puub sama kaw. Jàll. Voilà. J'ai compris ça. J'ai compris que, bon, yow DJ nga, ko ɓe ara ɓe ƴalɓa ma quoi, après ɓe feƴƴa quoi. Tu vois. Quoi, si faala wiide quoi. Hein? Anndi haali une seule chose qui m'intéresse bien. Oui. Ayni lan, DJ ɓen, sans artiste ɓe na ɓe fus. Artiste ɓen kadi sans DJ ɓen na ɓe fus. Mais bien sûr. Nemlo hanki e hannde, est-ce que ko gootum? Je te pose la question. Ah, mais c'est la génération. Mais je suis d'accord. Mais en 2017, il y avait des, non, en 2017, il y avait des jeunes filles, ben, normalement, ɓe jombano ka. Taji ni presque, mi waɗa wiide, toutes mes amis Guinée Connection, wonnoɓe Guinée Connection, mais hannde mi lindande ɗo, Balde le Boss o jombi, Linze Boss o jombi, Bureau Dollar jombi, Kimbas jombi, tu vois, Jelo en jombanoma. Est-ce que tu vois, beaucoup de gens, Diaw Grand Dakar, en femme, c'est-à-dire, on n'est plus à se lancer là, au fait. Nekkatuñ comme avant, au fait. 2023 la nekk. A faamu de? Duma a luttata ɗo e cartonugol. Ko ko yiɗa o affaire buzz. Ko ko yiɗa, a faami, ko haa seeɗa. Buzz luttata, bro. Buzz, c'est pas l'infinitif. Moi, je suis d'accord avec toi dans ce cas. A faami? A on cadre ɗon. Lan d'accord e ma de. Ok. Mais ɓen no ɓe jomba, mais no ɓe jombaka. Ouais. No ɓe anndanɗa hoore ma, ñogi doga juddu. La nouvelle génération. La nouvelle génération. Mais il y a des autres animateurs aussi qui sont là, des petits animateurs. Ah, qui? Il y a des Min gila mi andi Showbiz. DJ Yaya. Accu modi, min mi anda DJ Yaya. DJ Dia, andi ko mi woni DJ Dia, les DJ Boss, les DJ Boss, les DJ Boss. Andi ko mi nanita ɓen. Ça, c'est ça, ko ɓe woni, ko ɓe woni. Ko ɓen jooɗi, on Adean, ko Adean ɓe jooɗi e waɗugol DJ Mout, DJ Picir Pacar. Mais on les connaît pas. Ce sont pas des DJ. Arrête, arrête de saboter. Mais je ne sabote pas. Moi, je ne sabote pas. Je parle de mon avis. Ko ɓe woni Passion 224. Moi, je ne les connais pas. Ok, je suis d'accord. Awa, hannde noon kadi, ko wawa inde ɗo, a faami ɗon ka. Showbiz Guinée on, kala mo mi annda e nder parti on, an a tawaka nder ton, parce que mi mettoto ɓaawo. Ah, grand, déet, non. Je suis d'accord avec ça. Non. Fo, sama dëgg, nangul ma ko. Non, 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 non. Am na ñoo xamante ne xamoo leen. No woodi ɓe annda. A jaɓay. No woodi ɓe mi annda. A, ɓe mi annda on noon. A, ɓe mi anndaka. Yow mi annda to mi annda ɓe. Yow hannde voyageur. Hannde ɗa waawi wiide DJ Mout anndaka? Voyageur ko hanki tun mi iwri toon. Mi yaw voyageur haa mi gayni, a faami? Ko voyageur mi yalti si mi yehi, comment dirais-je, comment dirais-je? Non, DJ Mout, l'autre là, comment dirais-je? Anda DJ Mout. Si mi yehi, comment dirais-je? Non, une question. Ka Boma, ka Boma, won Anda DJ Mout. DJ Mout, je le connais à travers des, là-bas. Ariana. DJ Mout, je parle. Non, il joue même pas Ariana, en fait. DJ Mout, c'est celui qui joue Voyageur. Min mi anndi DJ Mout. C'est le DJ principal de Voyageur, en fait. Mais ko mi anndi DJ Mout, anndi ko mi anndi DJ Mout. Fii yo mi laaɓane. Ko an mi anndi DJ Mout. Parce que mi yawi ɗa publier fii makko. Yeah. A faami? En tout cas, donc, aray, vraiment. DJ Mout wona accu moodi. Pour ceux qui nous regardent. On ay fof so wanta showbiz guinéen o. Y a pas de souci. Donc, pour ceux qui nous regardent. Anndi ko mi wande showbiz guinéen o, mi haalnama. Hannde ko anda showbiz guinéen o, min ko mi jooɗi ɗo, ko mi anndi kon. Wona an DJ Diaw. A faami, gila accuɗa showbiz guinéen o mo ɗaani. A faami? Non, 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 point, point. Je suis d'accord avec toi par rapport à une seule chose. Min, je me rappelle, min, Sopi FM ko ɗaani. Il y avait deux éléments qui m'avaient appelé. Ɗum no wani mos ko hanki. Muslim m'a appelé, Muslim mo no ma DJ Diaw, mo no ɓay tun Sopi FM ɗaanike. Awa culture guinéen heɓi problème, ɗaanoto carrément. C'est lui qui me l'a dit. Ah, ouais. Après, ɓole ci Magada, mon ami. Mo no ma bro, ɓay tun Sopi FM ɗaanike. Min, il y a eu des gens qui sont venus dans les médias en disant que min DJ Diaw, oh, min ko min bonni culture on. Parce que fewndo min ko min invitata Star MC, ko min invitata kaari kaari ka radio, a faami, min waɗi ha radio o boni. A faami, ma yàq radio bi, yooyu yëpp, ah, je l'ai entendu. C'est vrai, tout ça à travers de vous les artistes. C'est vrai. Parce que tey jii nii yow, di nga woo beneen DJ fii ba sonn, du la invité. Mais min DJ Diaw, sa noddi la, mi invité ma. Parce que tu es un artiste. Man dama jàppoon ne tu es un artiste, Sayfon tu es un artiste. Dañ leen di war a boole yéen ñaar, ngeen nekk ci benn plateau sax, loolu du Thiès. Mais à un moment donné, dama dem ba ci biir, ma xam ne xoolal, lii amul benn njëriñ, après ma bàyyi. Ɓe maanaam daal, ñam bi, ñam bi boo si ñaamete on, sa ñaamaali mo, a bugoto leydi nder ton quoi. Ah, ko c'est ça. Donc, sa ñaamaali ñiiri ndi nga bugoto. Donc, DJ, si c'est bon, après ma ndaaren clip goto, après on revient sur le plateau de Diama TV. Donc, kala faalaaɗo noddude, les auditeurs, waɗe 78 116 82 37, donc aray ɗe wondi e Star MC Boy. Donc, comme vous le savez, en tout cas, aray, merci tout le monde, en tout cas, tous qui nous regardent. Merci, Alliance de la sous-région, le président Malal, donc, Mister Bella. Bella, voilà, Bella, mi aray non e maagoy, parce que hanki, a faami, madame ɓe déconi koy Grand Théâtre, ça ne se fait pas. Mais yiɗa ɗin piiji gorto gardaji quoi, Grand Théâtre, y a pas de souci. Donc, si c'est bon, DJ, après on revient sur le plateau, après on va aller regarder un clip de, je sais pas, quel clip. Voilà, donc, merci beaucoup, Mister Ouriba. Donc, allez, vraiment, comme vous le savez, en tout cas, l'émission, donc voilà, émission mu ngi tàng, mu ngi tàng jër, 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 donc, voilà. Allez, sans plus tarder, MC Rez, oh non, yo, MC Raisonnable, ñu ngi koy nuyu, ah, MC. MC Raisonnable, maa lay béggee, en tout cas, donc, bro, ça ne reste pas beaucoup, hein, parce que déjà, il est 13. Donc, 16 la ñu waroon jeexal, quoi. Tu vois? Voilà, waaw, je suis d'accord. Donc, aray, ko nu nu wowlta. Anndi ko ɗum fala haalde point terminal an o. Point terminal ko waɗi haa mi ari ka hannde Diama TV posi ɗo. No waɗi ko anndanɗa hoore ma, nde mi anndanɗa hoore ma, onon, ɗo haa mi wallude. Menen DJ ɓen. Woni DJ ɓen, woni Diama TV. Diama TV, ouais. Woni goɗɗo goo e goɗɗo goo. Top TV, kereb, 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 kereb. Ɓe fof ɓe haa mi wallude. Hannde si ɓe walli men noon kadi, ko ɗum woni avantage maɓɓe on kadi e hoore maɓɓe goy kadi. Menen kadi ko ɗum woni avantage amen o. Hannde wona innugol ɗo. Jooni, exemple, une question, terre à terre. Min, si mi wallii ma, après, qu'est-ce que j'ai comme avantage? Ah, si a walli lan comme avantage, hannde an DJ Diaw, mi artiste, si a walli lan, hannde mi yalti, a faami ɗon ka, ko yaltinimmi kon, an kadi récolta e nder ton. Parce que kala haalanɗo ma fii mi walla nodduɗo ma fii an, a faami ɗon ka récolta e nder mum quoi. Moi, j'espère quoi. A faami? E ko ande lan, ande lan on. A yiyete nder ton. C'est à cause de toi qu'on En tout cas, c'est une question vrague. Donc voilà, voilà. Mais ɓe wawi noddude à 77, 78 116 82 37. En tout cas, donc accéder dans cette émission. Donc il n'y a pas de souci. En tout cas, ko en wallindir, je suis d'accord. Voilà. Vous comprenez? Parce que en point focusement on, DJ ɓe no doit on wallude. Je suis d'accord. Tu vois, donc tous les animateurs DJ, moi je tends la main. Il faut aider les artistes. Donc gars, ñu ngi def lu ñu mën. Xanaa tout récemment, Diallo, il a invité les Superboys, a faami, sur la 2STV. Mais Tu vois. Ɗa andi ko no woniri? Non, dafa invité Superboy ci mi. Ɗa andi ko no woniri? Ɗa andi ko nder ton? Anda ka? Non, hay si won, non, hay si ko yoɓu, exemple, har ko yoɓugol, bro. No jari, andi fiyo no. En promotion ma on, c'est d'avoir des promotion ma on, bro. Li Wolof Njaay di wax, da nga war a pare pour def sa promotion yow. E ɗa faamude yewtere? Je comprends bien. Ɗa faamude yewtere? Parce que ko na waɗde ko, c'est pour ton avantage à toi. Hannde na Alkaysa yo no Gambi. Hein? C'est parce que Alkaysa yo, a faami. Pedin kun catike ɗo, a faami. Dans toutes les émissions, il a vraiment presque, il a passé par tous les médias, au fait. Tu vois, gars, ñu ngi koy teg, day def ay crédit jox gars yi, gars yi di woote ci radio bi, xam nga, genre yooyu, comprendre nga? Parce que da koy jaral. Tey jii nii, hay so yoɓaama hay so ko 200 000 wala 300 000 francs yoɓa Gambie, a faami. Ça vaut la peine. Parce que andi fi ono, parce que l'artiste, c'est le bougement. Ko si a bougi, a yahi. Ko ɗum woni artiste jo. A faami? Ko artiste ɓe jolo woni ɗo, a faami? Yimi hampari, ƴetti motoji mum ɗin, pooɗi tiroir hampari, naade nder tiroir hampari, fermi, acciti. Ñaata artiste? Je suis là. Combien des artistes? Je sais pas. Il y a beaucoup des artistes. Voilà. Ils ont laissé la musique. C'est pour cela que le showbiz Parce que le showbiz guinéen qui est là, a faami, ça n'avance pas. Ah, ko ɗum waɗi. Ala yawde. Ko ɗum waɗi noon si min ni, a faami. Parce que artiste jo iwowo la Guinée. Mi taƴantama. Andi, non, il faut, non, il faut que faama ɗo. Artiste iwowo la Guinée, o yoɓe des millions. Artiste jo iwowo la Guinée. Alors, ɓe ɗo ɓen ara e fiyo artiste jo wonɗo ɗo wona gootum. Andi ɓe ne o. Pourquoi pas? Non, président mala o. Mango hittaka ley mangoy. Ko pular non. Andi hannde Habibou, les gens sont partis parce que ɓe humpa mo, parce qu'il vit pas Dakar. Mboma yimɓe ɓen yehi parce que ɓe humpa mo, parce qu'il vit pas Dakar. Est-ce que tu vois? Mais an, hannde SRMC, sa addama ɗo joni Grand Théâtre, hakkunde Allah heɓata yimɓe. Ɓe ɗo laaɓa. Ouais, c'est d'accord. Non, non, les gens vont pas venir à travers de toi. Ouais, ouais, c'est On va prendre quelqu'un en ligne, après on lui dit bonsoir, allô? À partir. Tu vois, non? Si on t'invite au Grand Théâtre, tu n'auras pas de gens. Wallindiren. Hannde sa Hezbo Rap ko ɓiɗo konko, parce que ɓe yehi. Allô, on prend quelqu'un en ligne. Allô? Allô? Yo, assalamu alaikum. Maaleykum salam. DJ Diaw. No wayi, ɗon e jam? Alhamdulillah. Ah, na ka émission woni? Ka émission ni direct? No yaade seeɗa. Seeɗa, seeɗa, ko fewri. Alhamdulillah. Oui, on vous écoute, ko homɓe? Ah, minen walla famille. Wa? Ah, ka émission wonno ka? Ka émission ni grand, tu es en direct, parti, donc y a pas de souci. Donc, bro, wondiran en gonga quoi. Ouais. An SRMC. Si mi addi Mboma, a faami? Mi addi SRMC. Yimɓe ɓen ko mi addi ko Mboma ko no ɓe yahata quoi, ɓe yahata. Alle ko Dakar ɗo wonda, Mboma ko la Guinée woni. Mais Non, faamu rek. Andi ko depuis le début, c'est ça que je t'ai dit. Onon artiste ɓe wonɓe ɗo, mais Ko ɗum mi ala ma, min miɗen ɗaɓɓude piiji ɗi. On ala, Accu moodi mi alnama on ala yimɓe. Première fois, ko ɗum attima wiide. Min miɗen ɗaɓɓude piiji ɗi kadi ala. Ñande goto gasa. Awa, Ce que je t'ai dit depuis le début du débat. Yahe la Guinée ka mon waɗe on music. Min ɗaɓɓude piiji ɗi kadi ala. No gasa ñande go Allah adda. Yahe la Guinée waɗe on music. Oh, ouais, moodi, wona ɗum wonɗen haalde fii mum jijee. Min ɗum, ay, meɗen ɗaɓɓude piiji ɗin ko ɗi ala. Andi fiyonɗo min naman ɗum. Fiyonɗo meɗen ɗaɓɓude piiji ɗin ko ɗi ala. Fiyonɗo ni, awa laawol ko woni ɗon, a faami ɗon ka. Meɗen e hoore laawol ngol de. Mais hollo, mais honto rewete, honto rewete. Ko ɓen non doggi men. Woni an. Min tun. Woni an go'o. I go'o. E on bukadi. Jallo ɗiɗi. Jallo ɗiɗi. Magara tati. Magara tati. Ɓen ɗon, on tato. Bon. Jama Production. Jama TV. Jama TV, waaw. Woni nayi. Nayi. Foli TV. Foli TV. Top mi annda honɗum e honɗum. Kala wonɗo ɗo e nder culture guinéen on tawa o arta artiste ɓe. Mo tawa nder ton ko soki men. Jama TV ala walde artiste ɓe. Jama TV min tama ala arde artiste ɓe ɓen de. Parce que ko Jama TV mi woni kam invité mi. Mais bien sûr. Ah, voilà. Parce que mi wata wiide Jama TV. S'il n'y avait pas cette plateau, on n'allait pas parler ce Voilà. Ko ɗum waɗi noon si mi wata wama wiide Jama TV a faami ɗon ka mi wata inde ɓe ala warde artiste ɓe ɓen de. Mi wata wiide ɗum. Mais nane a sitori ɓe nder. Je l'ai cité. Parce qu'il y a quelque chose qu'il manque. Ko anndanɗa hoore ma, a faami ɗon ka. Je voudrais qu'il fait ça. Je sais pas s'ils vont faire ou pas. A faami, hannde kamɓe si ɓe jonni juuɗe maɓɓe e nder sow, wona min naal Fol TV walla top walla kirti karta. A faami ɗon ka, kamɓe hoore maɓɓe. Kala woni top woni goɗɗo goo, kala jonɗo junngo makko ngon e nder showbiz guinéen on, ça va avancer. Un seul coup de pouce qu'on a besoin pour que ça avance. Mais les gens toujours, ils regardent leur poche, leur intérêt seulement. Hannde, si ɓe yaha ɓe filmanama, ɓe innete, ene, petit, ko jel marɗa taw mi filmanama. Ko ɗum woni sifa ɗin piiji taw. Ah, mais c'est le boulot. Ouais, c'est le boulot. Ouais, c'est ça. Nous tous, on travaille, bro. Mais, aya filmanala, qu'est-ce que je gagne? Moi, je gagne rien. Ɓe nodda ɗo mboma, ɓe yoɓo million ji, ɓe nodda ɗo Star Boy, mi nodda ɗo jama, on no, comment dire, Gara Wuuri, min ar filmanala, joni après mi jonte nangamre, a faami ɗon ka, ala filmanan parti janni, ko mo perdi. Na min. Ko on non non, a, ɗum avancirta. Mais hannde ɓe doit ƴetde spécialement ɓe ara, a faami ɗon ka, pour les artistes qui sont là. Ɓe doit arde film. Man, mo jaga so sa wax ji quoi, en fait. Je n'arrive pas à comprendre, en fait. Showbiz guinéen on, no ɗeɗɗa quoi, faamuɗo. Min ko ɗum woni haala an fop. Wona goɗɗum ko wala ɗiɗi. Ko ɗeɗɗi showbiz guinéen on, DJ Diaw tawa, DJ Diaw ko teelo number one. DJ Diallo, DJ Diallo woni ɗimmo on, a faami ɗon ka. Magada e médiaji wonɗi ɗo ɗin fop, ɓe ala wolde showbiz guinéen on. Ɓe ala wolde showbiz guinéen on. Andi kon mene wadde. Mais je suis d'accord. C'est parce qu'il est pas là, il est en Guinée. Hay si, ok, je m'en fous. Sago non hara mo ɗo ɗum, sa hara mo jooɗi ɗo, sa mi haalna mo carrément flagrant délit. Parce que je n'ai rien à cacher, bro. C'est un homme, c'est un homme. Ouais. A faami ɗon, il faut ko Allah tagi en quoi, a faami ɗon ka. Min ko wari wiide, a faami ɗon ka. On duwaɓe walde ɓen, a faami ɗon ka. On acciti juuɗe mon ɗen quoi. Si o walno men hayno hannde fof wona ɗo fewndi ɗen quoi. Hannde Jama TV par exemple ni, hannde artiste, combien d'artistes, ko artiste on ɓe jel annduɗa ka nder banlieue? Beaucoup des artistes. Beaucoup des artistes. Hannde Jama TV, no ka parti maɓɓe ɗo, ha. Sina an Jaawo déplacé ɗaɓɓita artiste ɓe, est-ce que Jama ɗaɓɓitay ɓe? On se dit la vérité. Min mi jonni Jama TV, hono giɗo Jama Production, yo ɓe partage son an o, ɓe partage mo, après ɓe supprime mo. Pourquoi? Ah, parce que j'ai demandé un droit d'auteur. A faami? Pourquoi j'ai demandé un droit d'auteur? Il doit me dire, hey bro, c'est ça que ça fonctionne. Et je connais ça. Mais si ɗa alanno la ko no fonctionnirta. A faami? C'est pas la peine, on tino ƴetta ɓernde. DJ Mama no ɗo, DJ Mama. Bon, on va essayer de prendre quelqu'un en ligne, hein. Après, on le dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Aleykum salam. No wayi, ɗon e jam? Alhamdulillah. No yar seeɗa? Yettude Allah. Ye, inde mon nden? Ko Diallo Teli. Diallo Teli. Yes, sir. Ye, on to no nodde? Mi nodde ɗo Grand Dakar. Yeah, ok. Mister Diallo Teli, on heɗike débat o? Han? On heɗike débat o? Min heɗike jama o. Awa, jooni mbeɗen heɗi onon kadi. Ko ɗum contribution mon? Way, contribution on ɗon, a ko ɓeyditangol on artiste ɗo ɗon, parce que mi annda inde makko, mais débat mo woni wolde on, il a raison, quoi. Awa, awa, awa. Vous savez, onon artiste ɓe, onon hoore ɓen. Onon hoore ɓen, si on jaɓi, ko vite fait on heɓay hoore artiste on, hara on innaali gol. Parce que si a inni artiste jo, o inni aru filmana lan, a inni ko jeli yoɓata lan, ko feere ko kaalisi ɗin ndaarɗa quoi. Ina talan makko on. Mais so woni han a anndi a heɓi talan makko on, c'est-à-dire a walliri mo fii Alla, parce que ko gommo be golle mum ko yoɓetee ɗum, c'est vrai. Mo be golle mum ko yoɓetee ɗum, c'est vrai. Mais jogo valeur artiste jo on, valorisa mo, so o heɓi, so anndi miɗo ɓuri tanƴinaade o waawete waɗande goɗɗum. Exactly, ouais. Est-ce que tu vois? Ouais, ouais, on vous écoute, ouais. Ouais, mais nous, les artistes qui sont ici, il y a des, no woɗɗo artiste ɓe marɓe talent, ko nananta. Mais wonɓe dow ɓen on alaa wallude tigi tigi ko innete wallugol ngol, parce que on se dit la vérité. Ouais, ouais, c'est ça. Est-ce que tu vois? Mais si on wallii le, billahi on hiyay avantage mum hara c'est comme bonjour quoi. Ouais, ouais. Merci beaucoup. C'est ça. Est-ce que tu vois? Parce que artiste on no heewi ɗo, mais il y a pas d'entente. Si kono o hoore nden si sella, ɓanndu ndun laaɓata. Oh, merci beaucoup, bro. Vraiment, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Tu m'as bien compris, toi. Haray toujours ko en gooto, minen meɗen hiiro, meɗen weltani on onon jijeeɓe, onon promoteur ɓe, mais so artiste culture o woni e hoore laawol ngol, billahi ça va avancer vite fait. Il y a pas de souci, Diallo Teli. Vraiment, merci beaucoup, bro. Ça, oh. Yeah, one love à vous. Merci beaucoup, frère. Ça fait plaisir, en tout cas. Comme on le dit, en tout cas, donc, waɗe 78 116 82 37. En tout cas, donc voilà, lui c'est un artiste aussi, hein, celui qui a Ouais, c'est bro, il a parfaitement raison. Donc vraiment, il a donné son opinion en fait. Voilà, tous les artistes, nous tous les artistes qui sont là, on a la même opinion. Mais faut ko haala o to min jogiti, ko mi haala ma haalande ɗo kon. Ko kon haala min jogiti. Hannde min, mi immoto ɗo. Anndi concert mo ma on harita, miɗo ɗonno juude ton. Mais mi tawi bulore hannde ko mi watta ton kon. Parce que mi bulonni haa e 2 heures du matin. A faami, mi tawi bulore nde no doggude. Mi anndi si mi yehi ka boma, aɗa anndi kono mi watta ton. Naada. Fus. Min nayi ɗo grand wuuri Jama Production, giɗo Jama Production, al filmanami. Je dis paye combien? Qui perd? On perdata. Mais ko inni o filmanama? Wa ko min inni o filmanama, mais kanko kon woni, ko, ah, kanko woni bulo makko kan showbiz Guinée. Ah, mais ko inni o filmanama? Si min inni yo ar filmanami. Ok, si min inni yo ar filmanami, kanko woni bulo makko kan showbiz Guinée. Mana kanko to no mi arrêté parole on ngoy taw. Parce que si mi adresse mo parole an on, wonay wasi ko mi contre makko walla goɗɗum ngo. Je suis pas son contre. Mais je parle à lui à travers tout le monde. Ko kanko mi haalda fii o fof anndu ko mi woni haalde kon. Min ɗo ɓe goɗɗum je retiens par rapport à Diallo Telli ko woni kon. O inni wo hoore, si woni hoore nden a faami. Mahay. Kelɗa, ɓanndu ndu laaɓata. Merci beaucoup. A faamude? Il a tout dit. C'est-à-dire, ko yewtere o yewti ɗon quoi. Ko débat on, ko ɗum giyam joɗɗo ko Non, moi, je comprends. Anndi ko ɗum woni yewtere. Il a bien clarifié le débat. Mais aussi, il faut que onon artiste ɓe accon kadi huunde wootere, comme on le dit. A faami? A DJ jo, sa walli artiste jo, a waɗi yeru ko wawɗa kon, a faami. Mais ne serait-ce que la moindre des choses, le minimum acte de reconnaissance envers les gens, c'est important. Min mi anndaa ɓe walluɗa ɓen de. Non. Pourquoi je le dis? Min mi anndaa ɓe walluɗa ɓen. Ko walluɓe lan ɓe mi anndi. Ko min ko walluɓe lan ɓe mi anndi goy. Wota wi anndaa ɓe mi walli ɓen dey. Parce que fiyo non, parce que phénomène Sopi FM harira ɗo. Alan ɗo goy. A faami? Phénomène o Sopi FM, tu étais là. Ok. Est-ce que tu vois? Donc, on va essayer de prendre quelqu'un en ligne. Allô, salam alaikum. On le dit bonsoir. Allô? Allô? Parti. Ok. Donc, mi wawde wiide, min, les artistes, ɓe anndanɗa hoore ma. A faami, j'ai des bonnes relations avec eux. Est-ce que tu vois? Donc, li Wolof Njaay di wax, maa ngi def li ma mën. Mais je veux dire que mi wawata wadde ɗi fof. Parce que kadi faamondire. Ah, tu peux pas faire tout, bro. Neɗɗo gooto a wawata wadde ɗi fof majji. A faami? DJ Diawo, machallah, inde nden no woodi. Yimɓe ɓe no anndi mo. Non, déglu, non, déglu. Min Pullo Fuuta no kirɗa min ko e parti ji goo. Non, déglu, déglu, DJ Diawo. Non, sérieux. Inde nden no woodi. Yimɓe ɓe no anndi mo, machallah. Est-ce que tu vois? Mais je peux pas faire tout. Mais je suis d'accord. DJ Diallo, il est de l'autre côté. Diawo, il est de l'autre côté. DJ Abdel, il est de l'autre côté. Keneen ak keneen muy ko def, ñun ñëpp dañuy def. Merci beaucoup. Kenn ku ci nekk da nga, yaa ngi def li nga mën. Il faut le dire. Ah ouais. Mais DJ Diawo, ko mi watta kon, min, le respect que j'ai envers les gens, min ko acte de reconnaissance ɓuraninmi. A faamude? Merci beaucoup. Ça, il faut le dire. Mais s'il y a des artistes qui sont là, je suis désolé du terme, il faut le dire. C'est des traîtres. Ko traître ɓe, worɓe ɓe. Ɓe ɗo, ils sont là. Non, kono, sa wuuri, ils sont là. Sa wuuri ka leydi ɗo, a inni a ñaamata, a ñaamata. Ils sont traîtres, c'est des traîtres. Parce que bu muy metti jaar nañ ci rajo DJ Diawo. Mais bu ñu demee ba gars yi xam ne tey jii nii, a faami, faalewuñu DJ Diawo. Parce que no weli. Voilà, bro, il faut qu'on se dise la vérité. DJ Diawo, je parle pas de tout ça. Anndi kono min Pullo Fuuta ngal ɗiɗi, mais parti ji ko min ko Pullo. L'émission tire à sa fin, hein, Gassi. Ah, mais pourquoi? Anndi kono mi haalanta on parti ɗon. A faami, yettude Allah quoi. Mais wata yeggude ko feggiɗe ɗon, ante ko yanɗen ɗon quoi. An DJ Diawo, so a nani DJ Diawo, a naata affaire de goɗɗum e goɗɗum ko. Ko DJ Diawo mi anta, DJ Diawo, hami anda Jama TV walla goɗɗo go e goɗɗo go. DJ Diawo no ko fuɗɗori. No waɗi ko waɗi haa jama on anndi mo. A faami? A ko wonnoɗa waɗde kon haa jama on anndu ma. Haray ko ɗum en tori ma fii Allah. A wakkil continent ɗo waltuɗa showbiz Guinée on. A annda intérêt hay fus. Ndaara intérêt culture on. Haala na intérêt ma on. Intérêt culture on woni intérêt men hen fop. Jama TV, kamɓe kadi haray, a weltaniɓe lan sollicite ɓe kadi, toujours. Haray, je les apprécie beaucoup, haray kadi, a welti ko ɓe invite mi kon kadi. Yeah. Toujours kadi, ko faala kadi, haray ko ɓe Non, min ko min invite ma de, wona Jama TV. Merci beaucoup, haray DJ, je suis très content de toi. Merci beaucoup. Haray lan faala kadi, a Jama TV non kadi, ɓe walto artiste on, haray ɓe ndaarali intérêt artiste on, ɓe ndaara intérêt culture on. E goɗɗo goo, woni DJ Diallo, woni Abdel, woni Dia, woni Mout, woni goɗɗo goo e Yaya, e Boss, e Kirin kala. Haray vraiment, je vous demande, s'il vous plaît, a faami, wallite artiste ɓe ɓen, hara wana, to wallite artiste ɓe ɓen de, wallite culture on quoi, mais culture on ɗo, ça va pas quoi. Ko enen fof woni ɗo noon kadi, ko en wallindir. Yimɓe si wondi, yo yurmondir quoi. Ɓa Allah waɗde hannde, DJ Diaw, ɗa kama lanka an. Mais ko enen hawti mbuusu ɓalewu. Honto gila nde ñande na enen jokkodiri ha jooni. A faami, aɗa ko wallindir toujours. A faami, aɗa jama fof no tan, surtout pas tamit mi yeggitata kadi. Y a des gens, no waɗi yimɓe ɓe annduɗaa ma ɓe tan non émission spéciale. A faami, ɓeni vraiment petit sa yehi ka émission ay haalal fiya men modi. Haray mi weltanaki ma. Aɗa ɗum ko homɓe? Voilà. Paykun Galan. Paykun Galan, vraiment, je te remercie. Tu es mon ami, tu es mon partenaire. Général. O inno aray o escorta piiji ɗin fim faamu ɗon. Ay ka haray la weltani Général. A weltani kadi Haas. A faami. Haas kadi, Haas miw ko paykun kun ditanuma. Ay miɗo weltani fayɓe laafu ɓen, fayɓe ɓe cangal boyi ɓen. A faami. Fayɓe courant mangi ɓen. A faami, fayɓe labbe ɓen. Ha jamaji ɗin fof no weltana kadi toujours. Haray ko Jama TV kadi, ɗo ko télé men chaque samedi. Merci, merci beaucoup en tout cas, la Star MC. Donc vraiment, merci beaucoup. Mina Lova, Mina Love, Mina. Vraiment, on remercie tout le monde en tout cas. On se donne rendez-vous, Inch'Allah, à partir de la semaine prochaine, donc samedi à partir de 17h. Allez, merci beaucoup, hein. Merci en tout cas à toute l'équipe, hein. Merci à mon ami Mr. Badian. Merci à tout le monde. My man TSB Flow, en tout cas, de Jamo here. Merci, Big Daju, haray DJ Jao salmini on fof, jooni rendez-vous samedi prochain. Merci et ciao. Bye. TJ Nema.